goddo heedi ɗo yo ɓeydu darade wi ɗum ko gonga o wi ngol konngol ngol kalɗa yo ngol watte haqqille no moƴƴi, yo yimɓe ɓeydo darade, ɓeydo fellidde, ɓeydo kadi etade laɓɓinde, saabu ko golle laaɓɗe ko ɗen mbawata laɓɓinde ko moƴƴi. kono noon so laaɓani tan tampinat yoɗata. Yo Allah ren, yo Allah wallu. Kono fofof noon ina joga e Allah jorto moƴƴo. Nelaɗo Allah wi sallallahu alayhi wa sallama, la tazalu ta'ifatun min ummati ظاهرين على الحق حتى تقوم الساعة لا يضرهم من خالفهم. الحمد لله رب العالمين. وفي أيدهم كألا ونودهم قلت أزل وما أندي بين كإن نقودي سن ها أدنا أوغسا. الحمد لله رب العالمين. شرنو يا الله واتو أن أمبي يا الله واتو أن أمبي. وفي وند فد سيرتا إندر لنيو المكوه nden fedde tawa ebe peñiri gonga tan ebe peñi kadi e dow gonga ha darnga daro nden fedde serata ina wodi kadi so won lundido be ne kadi ala ko dum lorlata be mo nyaagi Allah non yo Allah wattu en e mabbe. O wi hadis goddo on kadi ina hala wonde nyalawma darnga Allah ina jogi jiyaabe Allah be ganduda be gona annabaabe ɓe gona nelaɓe. Kono noon ñande hen saabi ko Allah rokkiɓe e ko Allah moƴƴaniɓe annabaɓe ɓe e nelaɓe ɓe foof ina gooɗe hanino tawa koye mabɓe jeeya. Ɓe lamdimo noon kanko nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam holɓen yimɓe. O wi ko yimɓe ɓe ganduɗa Allah ina rendiniɓe e jangtademo kanko Allah e rewdemo e yettudemo tawa kamɓe ɓen ɗon yimɓe askoji ala hakkunde mabɓe wana eɓe jiidi ko leƴƴi ceertuɗi e sifaji ceertuɗi e leyɗele ceertuɗe. Kono Allah ina rendiniɓe sababu nde muɗum kamɓe fo eɓe ndendi e jangtade inde Allah e yettude Allah. Ɓen ɗon ko kamɓe goni ɓen ɗon yimɓe. Ceerno wi Allahu akbar. O wi holi wonɓe Madina ɗo. Ko ɓen de goni ɗo. Wimi ko ɓen ɗe goni ɗo. O wi ko woni ɗo ko hande andodirano ko Allah tan addi ɓe ɗo. Ɓe ko e nder leydi he kono e nokkuji région ngaji sappo e nayyi Sénégal ɗi fofof région fof yimɓe mum en ina peri ina gari ɗo. Wodɓe hen ko Guinée Bissau, wodɓe hen ko Guinée Conakry, wodɓe hen ko Mali, Mauritanie ha heewi e Gambie e nder Fouta e Gambi hay Cameroun naɓe ina ɗo, Abidjan naɓe, Kodowar naɓe ɓenne ina ɗo. Alhamdulillahi rabbil alamina. Ceerno wi en